weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to godiri fete ñebbe fonde eliman ko on waktu yoni ha to ganki kame kay heydi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men caggal nde guyka tampini aynaɓe taweteɓe diwana godiri oɗo saaha mo gonɗen ɓe puɗɗima yiitude séréndu to leydi mauritanie moɓodiral timmogal kikiɗe hanki o waɗi sara juma ibnu abbas gam wullitade caɗele batteɗe toon to palestine toon to mauritanie keddorɗen ma en jaɓɓoyo haabi jamawo artane haalande en ndefu ñiiri cengle to leydi mali hofgo juuɗe balɗe joyyi sattugo no feewi jeeyi sababu banque leydi ndi hoyfeneni wonande kileneɓe muɗuma to leydi gambi ma en ketto musidɗo men koddanene abouba jillo adama baro e nder leydi ndi to guine konakiri sarɗiyanke walla mbiyen jaydiyanke biteɗo mamadou julde diallo kam accita caggal nde o taƴana lebbi tati e kaso to côte d'ivoire police holliti vidéo jahowo e nder leydi ndi o kala wonande fitinaji biyaɗi mbaɗi e nder leydi côte d'ivoire ɗum wodani kabruji men e ɗemgal bulara manaw en ha toon to burkina faso kame ghana ha toon to nigéria kame rdc congo ha toon to israila kame palestine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. بتاك جام غندار سي عبد الرحمن مالك سي جينب مالك بيبي كيتا إبراهيم كيتا أمو كيتا ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal kay haydinaɓe kala aɓe ngullo dendagal gankinaɓe aɓe ngullo dendagal sénégal naɓe mauritanie naɓe dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna baaɗiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetinoɗo mamadou keyta yi aduna toon to kay hayɗi toon yalti aduna kikiɗe hanki o wira toon to ganki weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique den gardugol ceerno habous dialo en nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala. Assalamu alaikum warahmatullahi. ceerno jibisi lasrari yanke laaɓaɗo ƴewgal bittuɗe leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi joguiɗo caɗele dewgal joguiɗo caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele cellal kala ne jokkodirɗa e ceerno jibisi ma humpito hen ko laaɓi. ceerno jibisi ne yawrani gorko ustoraɗo gorago walla mo ndiyam gorago mum manki. ceerno jibisi ene yawrani debbo joguiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano comme wona an wonduno henni. ceerno jibisi ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde mawo artema ha wayno comme oɗon gurduno jamma e ñalawma. ceerno jibisi tawete ko to leydi mauritanie noksat leegal bitegal a netet sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84. ceerno jibisi haɗani mauritanie tan base makko ne tawe toon to mali ñooro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71. ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu cafrowo saaha mo safrira allah ɓolo so wona on joguiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala.
ceerno jibisi ene andina dendagal safiyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala e mbaddu jungo e faandu ɗe mballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi. maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rikkoni e nder windere kala. maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listikar moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa. maître Adama Baldé ne safrata fiji kewɗi ne jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ustoraɓe e rewɓe dartoraɓe kala e ustoraɓe ndewagu kala. maître Adama Baldé ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leese e wonduɓe soppiskal. maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓen weddaɓe korte e wonduɓe dabruji. maître Adama Baldé kadi ene yawrade on ɗanniyanke donkude hebde kayitaji walla ɓe saftoraɓe dewle. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti nder leydi Sénégal to Dakar o waɗi tour makko e nder leydi Sénégal kala e oɗo saaha joni mo tawi to Touba. to Touba sa ari ha to leegal bitegal Mbakke Dimbu sara daral baali so mawɗo so debbo so cukalel mo mbiɗa galle maître Adama Baldé fof ma adde ha yettinma dawar galle makko. maître Adama Baldé kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko. so tawi ko numéro galle makko ha numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla kadi mbaɗa 77 454 27 09. maître Adama Baldé kadi omo tawe to réseaux sociaux sa yi to YouTube ha to Facebook sa waɗi maître Adama Baldé jingganen fulɓe ma yitan golle payodinde no feewi. maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas duƴal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo yonti kabruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Aboubane woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal ujunere e temedɗiɗo e capanɗe tato e joyo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe tato e jeegomo hen yimɓe sappo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw nogas e jeegomo ko raɓaɓe anda ka raaɓe ɗumen nogas e tato keeɓi cellal mumen jeeɗiɗo oɗo saaha ene tawe e cuuɗi safara ma ballite e fofando accident musɗo hakkude camion taw komi immatriculation mo leydi Mali kame pesoto goto ko ɗin tigui pelɓodiri hanki Sara Mbour ha ganduɗa waɗi yimɓe tato wasɓe hen pittali mumen yimɓe ɗiɗo gañimi hen gañande musɗe no fewi aɓe tawe toon to cuuɗi safara taweteɗi to Mboura jeheten ko toon to Goudiri eɗen gandi oɗo dumuna kala aynaɓe ene tampina fewi e nder leydi Sénégal ha tenti ko fate banggue kaɗo hen guyka taw kadi ko guyka jawdi jeeyi sababu ɓen aynaɓe taweteɓe diwano ha tente fedde aynaɓe waɗi yurnitade no fewi haaɓe mbawi jaggude camion carsuɗo guuri jorɗi ha heewi taw gala ɗin guuri kala koko kirsa e ɗeɗon dabeji gujjaɗe ma en ketto hen Mamadou Ndiaye mo fete ñebbe. assalamu aleykum weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine moon ko Mamadou Ndiaye to Goudiri on calminama on jurama on beltanama eyyi ko yidde addande en kabaruji diwan Goudiri Sar Abdoullahi Sarr eyyi ko ñande julde men korko nde mataw won gay nangonnoɗe kirsata Goudiri ɗo gay ɗino mataw jeeɗo ɗo yiya kono buuseɓe kam jiinoma ɓen nangamane e junggol laamu
on saha noon hawre denndangal aynaaɓe diwan Goudiry fof ne mbanno organisation nde yewtere wotere mbiɗon boto yawde haɓade alhaali nguykaji ɗi nde wonno laamu ngu noon tinani yewtere nde laamu ngu yaɓɓoyani toon koyde kadi waɗi hen felore seeɗa kamɓe aynaaɓe ɓe jeehi to laamu ngu ɓe jafni denndangal koɓe mbanno hen perguitte mabɓe wonde koɓe tinani ɓe ganda yo laamu ngu yaafoɓe hon ɗum ɗo wattata laamu ngu jaaɓi yaafade ɓe hen noon fofof wi ala caɗele yaafima nde wonno noon haqqillaji mabɓe nangi wuyɓe koye Goudiry ngoni hatta eɓe gañir haqqillaji mabɓe ha woni ñalawma hicci hanki o mataw won camion goto tawaɗen rimde guuri ko yette jango ni wona jangor kam waɗi signal camion o mataw noon yimɓeɓe jeehi tawi ɗon camion o mbi o yahata o yahat Allah e wonde moƴƴi noon camion o yahani ɓe woni tellinde guuri ɗi hawde kadi laamu ngu tini ari nde wonno soɓe ɗaccidama fewata no laamu ngu nawi camion o to gendarmerie to o rena toon ha subaka hanki o noon mataw fellita kanƴi dendagal guuri ɗi fofof tellinede ko adi ko telline noon taw hanki tan laamu ngu e population koɗo waddino peƴelle guite en beddo lacrymogène aji kono Allah ne dandi noon hay goto gañaki hen on saaha noon ñalawma hanki o guurɗi fof tellina sittere ndiyam adda waɗa e majji haɗi leppi on saaha ɗi pocca haɗi focci goto foof banno déclaré nayi mum ne gujja nodda ari adda jalogal mum hippide nguuru ha Allah waɗi noon yimɓe hawɓe tawi hen guuri nayi mumen noon tawi hen jelde mum noon amma noon woɓɓe kadi ne jiyani hen kadi guurɗi kadi goɗɗi kadi mataw jelde nde koko bonna ko ɗon yarata on saaha taw eɗen mbawi darade ɗo kadi ha keɓen ko ɓurɗo labde kadi inchallah sa Abdoulaye Sarr on calminama on jarama weltaɓe ɓe fulɓe andu diine ma Mamadou Ndiaye to Goudiry ha toon to fete ñebbe ɗe mbiya tan ngal ɗo jaɓɓal ko jaɓɓal moƴƴal no feewi wonande fedde faabu aynaɓe yooɓe ɓeydu darde mabɓe yimɓe kala yo nangganɓe beele ɓeɗo hen wuyɓe wujjoɓe jawdi mbawa yiitede nde tawnoɗo saaha mo gonɗen ko ñameten ko ɓuuren hewde koko wujjette neɗɗo wujjat yeeye buuse hirsa kañumne yeeyma an joom jawdi kadi a cotta gona e ñamde jawdi maɗa ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en gatte gouvernement mo leydi Sénégal kuccam mabɓe e jaydiyankoɓe fonno wonde ko hande caggal batu jagorde kono noon dirtinama ha ñalawma janggo aljuma toon to ma ñalawma janggo aljuma 10e étage taw waɗata koto building président Mamadou Dia ɗum noon jagorɗe ɗiɗi ma jabto toon yoga e namde ko fate banggue emploi ha tente jagorɗo biyeteɗo ne Fatoumata Tall jagorɗo sukaɓe kam e Dan Diop jagorɗo golle e nder leydi Sénégal jagorɗo ndelam kuɓam woni pétrole yillima ñalawma hanki o central taw ko gonɗo e fewnede toon to Mali Kounda kene foto wonde 120 mégawatt so tawi kay woni gasi oɗo saaha mo gonɗen Senelec ma waw rokkirde kuɓɓam no yiɗiri ni ɓe kolliti kala capanɗe 9 so tawi woni ko 100 ɗum noon oɗo saaha fuɗɗima gasde aɓe ɗamini kam ɗo e lewru septembre so jomiraɗo hoddiri maɗen golle kala gas ha laaɓa siftino nden sifande wanno ko hitande ujunnaji 218 hakkude Senelec kami groupe biyeteɗo minel power ngam ko fati e banggue ɓeydude kuɓɓam e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en gatte ñalawma duwaw e duwanade ɓen wasɓe pittali men dental walla mbiyen tan moɓodiral biyetegal MDD ɓe kolliti ɓen seppunoɓe e lewru mars wonandeɗo hen hitande ha gaɗa waɗi fitinaji mawɗe e leydi Sénégal taw adduno ɗuma ko hakkude Sonko kame Adji Sarr ha gaɗa ken wona 13 suka wasi en fittanu yimɓe hewɓe gañi hen ɓe kolliti ñande nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru koɓe waɗaɓe ñalawma julde kame duwanade ɓeɗon yaltuɓe aduna toon to Bignona toon to Louga paɗena caggal nde fitina musɗo waɗi toon tan walla mbiyen caggal nde suka debbo goto yiita toon biyeteɗo kadi biyetenoɗo kadi Diaka ene wasi fittande mum e nder galle goto gonnoɗo e mahede guite mum ne kabɓa hunoko mum ne haɓɓa tene kadi robbo mum tawama hen ƴiƴam ne wedda e foos caggal mum noon tuuma ko sehil makko gorko ko on tuuma oɗo sa on e tawi juuɗe dadiɓe gam loskoji jokkude e mum kan haala gasani woyede hanki ha yiita to legal biyetegal Kër Siriña ene tawi nder Louga cukalel ne wedda e nder foos ene wasi fittande muɗum to Touba ɓeɗo henna kam ko sosoɓe ɗum jeeyi sababu on henna biyeteɗo S Ndiaye woni inde makko kanko ɗeɗɗi e siko debbo jeeyi sababu noon ɗeddudemo e siko debbo ko kuppang mburu taw kadi on kuppang mburu waɗa hen ko moynes caggal nde waɗi hen moynes ha lerɓi e siko debbo nde yiiɗuma holliti o rokku ɗum hen nde o sali on ala kala ko hedinimo ka kuuño ka gaybo ka gambo
ala kala ko wiyanimo ɗin kongu non muusi oɗon suka debbo ɗeɗɗi esum ha guite puttini ɗon tigui siraɗo yeehi addoyi certificat de médical o sa koye loskoji e oɗon fannu ɓe goni toon to wuuro Touba Sengiwi toon to Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie cellal ɓalli holliti oɗo saamo gonen taweteɓe e nder leydi Mauritanie kala taw ko ñawɓe taweteɓe cuuɗi safara te capanɗe joyo e ɗiɗo hen sappo e goho tawete koto Tafrakh Zeyna hen ɗiɗo hen nayo tawete ko toon to Arfad hen ɗiɗo tawete ko toon to Kasra hen goto tawete koto Riyada goɗɗo ko Al Sabakha e goɗɗo ne tawe toon to El Mina sappo e nayo ne tawe toon to Guidimaka hen jeegomo ne tawe toon to Sehil Babi hen tato ne tawe toon to Ngaabu joyo ne tawe toon to Ould Yenga taw kadi ganda toon to Kankossa ɗiɗo ne tawi toon Kiifa ɗiɗo nonne kadi ha toon to Kay Hayɗi tato ne tawi toon Agziza goto ne tawi toon Rosso goto ne tawi toon Attar goto ne tawi toon Nouadhibou nayo kono ne kadi ak juta ɗiɗo ene tawi toon so tawi noon ko hankiɓe ɓalli mumen ƴewda e nder leydi Mauritanie ko ɓe ujunere e temedde ɗiɗo e nogasa ɓen ƴewda hen temedde jeenayi e ɗiɗo mbaɗa koye test jawɗo no fewi temedde tato e sappo e tato mbaɗa koye laboratoire tawani jogui oɗon ñaw ko nogas e ɗiɗo neɗɗo hanki o holliti capanɗe tato e nayo keeɓi cellal mumen to leydi Mauritanie keddoren ha joni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli walla ni jagorɗo kalfinaɗo ñawoje e leydi ndi kam ene wonde Croix Rouge oɗo saahaɓe keeɓi yamirore gam vaccine de wonande ɓen taweteɓe e cuuɗi dumbirɗi woni sokaɓe e kasoji ɗum noon fuɗɗi ko ñalawma hanki o e tawtorede ɓen yaadiɓe jagorɗo kalfinaɗo ñawoje mo leydi Mauritanie to Mauritanie Al Akhbar ɓe kolliti gollotoɓe hôpital régional mo Nouadhibou ɓenne kadi moɓodiri gam hollirde mette mumen ken wona lebbi tati keɓani kala kene wiye primaji mumen ɗum noon ɓe moɓodiri gam hollirde oɗo saaha ɓe dokkaka fodde mabɓe e golle ɗe ɓe gollata e nder leydi Mauritanie ha tenti ɓen safroɓe taweteɓe toon to hôpital régional mo Nouadhibou ha joni koye Mauritanie keddorɗen ma en kaale union libre ɓe kolliti wonande ɓen syndicat ji jangguinoɓe ɓe erima jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Mauritanie nde wawata nannude wonande nde wawata nannude histoire Palestine e nder jangde leydi Mauritanie beele heddo e ɓerɗe sukaɓe taw koto jangde banggue lesresre ɗum noon ene teskina ne miijina mbete histoire taccingol e ŋañŋañalde duuɓi jewtuɗe warangoji baɗɗi e Mauritanie mbete ɗum ne kadi fotani kañumne nannede histoire leydi Mauritanie beele ɓiɓɓe leydi ndi jangguine ɗum mbasa yejjidde oɗon histoire ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaale seppoji hanki baɗɗi ɗum noon erino ɗum ko ɓen dawriyankoɓe halifaɓe diine aada kala hanki moɓodiri caggal takkusana ɗon ɗo juma Ibn Abbas gam wullitade caɗele wadde yaadu mabɓe ɓe kaɓɓi wonande tekke ɓe jetti ko fade banggue ɗereji ko noonne kadi ɓe mbeyni araray mo gendi Palestine gam oɗo saaha aɓe mbaɗa yaadu mabɓe haɓe jetti joɗorde Nations Unies gam wullitade wonande kure e bomboje joreteɗe toon to Gaza walla ni jorete toon to Palestine ha ganda jeeyi sababu kene wona temedde ɗiɗo e nogas neɗɗo wasi hen fittande mum ujunere temedde nayyi neɗɗo gañima hen kene fota wonde capanɗe jeegom e goho ko suka wasi hen fittande mum capan tato e jeegom ko debbo gon seppo noon hanki ngo waɗi koye nder leydi Mauritanie alwiyam ɓe kolliti sifande nandiral hakkude jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue économique woni Ousmane Mamadou Kane ene wondi e gardiɗo e wonde gardiɗo Meridiam woni SAS taw ko ceri daw ɓe dañi sifondirde e tawtorede ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo toon to Paris woni Ahmed Woldo Bahiya ɓe dañi sifondirde toon gam ɓamtude e garɗinde yoga e boowe taweteɗo e nder Nouakchott Al Akhbar ɓe kolliri wuuro Nema ne tawi nder Hawdel Sharqi école goto tawama toon hanki fetel ne sarsa kuure ha heewi ene joña e nder oɗon école kono anda ka noon baɗɗo ngal ɗon baɗala ko fati e banggue e wittoji noon baɗala ne tuuma hen ko debbo goto kono noon suwaka taw heɓede hen kalɗo mbawɗen yaade so tawi en gartani
e gawri ala ko mbawɗen dañde to banggue cellal meɗen jeeyi sababu kala alhamisa jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ne suuɓi addanden cellal ɓalli mbiɗen heɓoto koye ñamde sellude nene Hadija to fonde Eliman ma artanen ko fati e banggue ndefu a ñiiri cengle. assalamu aleykum rahmatullahi taala barakatu so tawi a namdimama mi ndefu ñiiri cengle a namdimama ko gandu ñiiri cengle hanki sa finat cokka gawri ma cotta lowra e wowru irfa cikita guitta cengle garare ɗe mbaɗa banggue cengle cewɗe mbaɗa banggue koyɗe mbaɗa banggue so tawi ko tew a lawƴat tew o tan ha laaɓa sa saggini barma ma mbaɗa hen tewgu taw tewgu ko paygu dunca ha fasa ha tewgu ganda ɓendi laawa cengle ɗe laawa garare ɗe ha garare ɗe petta gabbina hen cengle cewɗe ɗe on sa kirmasi ala woodi tan ko soble woodi ko kaani woodi ko pobar defa defta sa defi a defti taw aɗa jogui nebam ma sirma liyoɗa hen taw ñiiri ndi wona tekkude ko ñiiri laydi liyoɗa hen e on sa so tawi a ñaami ko arde fof kono waɗa cellal siko ala diwli ala kirmasi ko ɗum tinnuno mawɓe hanki ko ɗum kadi ɓurno wadde celle e hanki hade hande so tawi ko ñiiri liɗɗi ɗi ko liɗɗi maayo taw liɗɗi ɗi ko paddi walla cafɗi walla liɗɗi tan mbaɗi wonde fof ko liɗɗi maayo tan taƴa liɗɗi ɗi sa taƴi liɗɗi ha gasi on sa diwlin ala ƴettata ko ligne ngu lawƴa ha laaɓa caggina barme ma mbaɗa hen lomba hen liɗɗi ɗi sa lombi hen liɗɗi ha liɗɗi ɗi ganda ɓendi gaftoɗa liɗɗi ɗi laawa kadi cengle ma taw ko garaɗe ɗe mbimami ɗe laawa hen haɗe petta ha ganda ɗe puɗɗi ko ɓendude ƴetta cengle cewɗe ɗe e lawsoɗa hen ha ñiiri ndi ɓenda ha gueyta tellina barme ma e on saaha pawa hen liɗɗi ɗi kadi so tawi aɗa jogui nebam sirɓe mbaɗa hen sa alani nebam liɗɗi ɗam tan ene wawi lomtade nebam ɗam foof on saaha ko ɗum gurnoɗen ko ɗum addanno celle sa yi en hande en gonde koyɗe walla en gonde ɓalli musoji walla en gonde gumdam ɗum fof ko ñamele hande ɗe mbatten ɗe bina gara nden ala e kirmasi ala muttarde ala ko soblere ma tan soble ma jorɗe kaani ma ko ɗum tan wonno ko hutorte ɗum noon mi salminima mi weltinima on mi ñaguirima on Allah moƴƴere o jaam ñallu ñalden hen ya barke rasul allahumma amina ya rabbal alamina sohna Hadija to gangue walla mbiyena so fonde Elimana golle ma jooɗi peewi sen gewi to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali hofgo juuɗe UNTM addi ko fati e banggue ngakkere wonande golle e nder leydi Mali ha tentiɓe en taweteɓe toon to Diboli keerol hakkunde leydi Sénégal kame Mali finoɓe taweteɓe toon wiyete ko Saydou Sanogo o holliti e kala ñalawma ɓe kewno jippodade e ujunnaje 5 ha ujunnaje 4 kono teskama oɗo saaha mo gonɗen caɗele mawɗe taweteɗe ɗon gueɗe ɗe kala koko darti camion ngaji kewɗi koko darti golle kala koko darti teno koɓe joomen galleji ko hen ɓe dañatno koɓe ñaami kono ɗo saaha kam aɓene tan ñoƴƴa deedi mabɓe gam nattugol kuuseji mabɓe ala kala koɓe mbawi wadde hen o saaha haydara toon to kurine ko keerol hakkunde Mali kame Burkina Faso ɓenne kadi taweteɓe toon kolliti caɗele mawɗe gonɗe toon ɗo saaha ala ko natata ala ko yaltata haydara ɗum noon ko caggal nde syndicat ji dartini golle e nder leydi ndi kala ɗum noon ko gila tan altina ha fenma ñalawma janggo jogori gase so tawi kadi laamu ngu oɗo saaha nandiral waɗi darto so nandiral waɗani ɓe jokka ko wona ɗum ko ɓen dognoɓe autoji jeeyaɓe toon to Togo juukiɓe toon to Kati kañumenne oɗo saaha kolliti kala ko jogui noon ana ñamta ha laaɓa ala kala golle goɗɗe ɗe mbaɗata ɗon ɗum noon ɓe paadi tan ko ha ñalawma janggo so gasi udditama nde ɓe mbawata yaltude leydi Mali to Mali keddana joni goɗon hofgo juuɗe jeeyi sababu banque leydi ndi hanki ɓe koyfini hofgo juuɗe ngo wonande ɓen ñawraɓe yimɓe mumen walla yiɓɓe yaade pharmacie ji walla e nokkuji goɗɗi yidde sodoyde hunde kala mbawa kam tirade halis ma no fotiri kala e roboji walla ni yoga e banque aji seeɗa gam humtude haaji muɗuma ko wona ɗum ko secrétaire général woni koolaɗo kuuɓala jagorɗo kalfinaɗo golle kañumne yaltini hanki ɓattaki mum faade e ɓen koolaɗo kuuɓala wonande syndicat ji dartinɓe golle e nder leydi ndi kala guila 17 duɗo henna lewru ɓayde gouvernement wodani taw e nder leydi Mali yapponno ko dartinde goɗo henna hofgo ha gouvernement wooda kaldigal cellugal wooda beele golle kala mbawa
ɓamtude e nder leydi ndi finoɓe toon to Kaay kañumen taw ganda ko yimɓe mumen ɓe wonɓe caggal leydi Kaaya ɓe ganduɗa ene neldira galleji men kala ñalawma ko wayno haalisal seeɗa beele jomumen mbaɗa dépasse uji mumen ɓenne kadi kolliti guila tan ñande altine ha yettiɗo hen koye caɗele mawɗe ɓe goni kalɗo jaaɗa ɓen ɗo tirte haalis tawata ko jomumen ne guddi gollaki ha joni koye Mali keddotoɗen ma en kaale Mouhtar Wane ko hoorejo jagorɗe leydi ndi ha hande jagorde cuwata wodde kono jagoɗen tijja ɓooyata caggal noon ñalawma hanke o bismima kadi wonande ɓen disnodirteɓe gam yidde waddemo gouvernement celluɗo tiɗɗo bawɗo yaltinde Mali kala e caɗele sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie kodnen Abouba ko noon tigi caggal nde galle lamorɗo siifi kayit hollirde alkamisa hande o hono hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ma waɗ jillu mum toon to wiyete CRR ene wonde North Bank Region holko nawatamo toon ko ɗiɗo pomuji ɗi ganduɗa o mahi ɗum toon taw ko hakkude maaje walla kadi pomuji ɗi ganduɗa ene sohlirno ɗin ɓesguji gonɗi toon kanko hoorejo leydi ndi mo yaa toon gam tan innoyde ɗin pomuji walla kadi yaade fuɗɗoyade toon yoga e projet ji ɗi ganduɗa kadi o fuɗɗinomo toon gam timmitinde ɗum goɗɗi ɗi ene puɗɗe kanko noon hoorejo leydi ndi nguɗo jillu faggudu mo yaadu hen e délégation ji baɗɗi fayida no hannirta ni henete ko wona ɗum ha joni biteɗo banki on noon ko rastaman keɓɗo duuɓi nogas e tati taw kadi ko kumpitiɗo ko faati e banggue ɓoggi karalleji ɗi kanumne eɗen gandi ko darnuɗo landa mum gam ƴamde lefol laamu e ɗiɗo sumgoji ɗi paaɗen kanko noon ko wiyete campagne manager makko mo ganduɗa kanum heedi yeeso on noon ene jagguira huuɗo ɗayno koko biteɗo Famara Silla caggal noon de dari e yeeso ñawowo biteɗo Mbeng Fall to Kanifing magistrate court o yeddi ɗin tuumaji pawaɗi e dow makko ha laaɓi ha wi ceerro o yeddi ɗum ha laaɓi ha wi ceerro o salima o wide o jaɓani ɗum guila ñande capantati lewru mars noon o ruttina cuuɗi dumbirɗi ɗi kono noon oɗo biteɗo banki mo ganduɗa ko rastaman de o holliri wi kamɓe rastamanuji ɗiɗe ene woodi no ɓe dardete kono noon ɗum ala e maɓɓe te kamɓe eɓe gandi fodde maɓɓe tene kadi maɓe kaɓo ha neɗɗo maɓɓe o biteɗo Famara Silla wawa yaltinede e cuuɗi dumbirɗi ɗi so tawi laatima ko gonga Famara Silla ko tuuma ko ene woodi ene wawi lelade cuuɗi dumbirɗi ɗi kene tolno e duuɓi sappo ko denen Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda kodnene Abouba to Serekunda to leydi Guinée jaltuɗo e cuuɗi niɓɓi ɗi ko jayndi yanke biyeteɗo Mamadou Julde Diallo gardiɗo radio télévision gardiɗo radio e nder leydi Guinée taƴananoɗo lebbi tati e kaso jeyno sababu noon ko tumedemo mo suuti konguɗi makko ɓakkude konguɗi pewani faade hoorejo leydi ndi kam e jagorɗe leydi ndi kala tribunal mo désigni taƴininomo lebbi 4 e kaso omo yoɓa kene fotto wonde million ngaji 5 taw koye koppreje franc guinéen ñalawma hanke on tribunal ngal yamiri yo accite nde o accitande nde yimɓe makko hewɓe jaɓɓimo beele o faya galle makko to Conakry ko ɗon hocci oto makko o fayi ko village makko to wuuro makko to o holliti wonande fulɓe ne jogui aada mumen goto ko ɗum woni ko yiɗi waɗoyde gam foftoyade ha diwa oɗo saaha mo gonɗen sellu Delen Diallo guila tan sumgoji jawti kene fota wonde 17 octobre hitande ujunaji ɗi e nogas ha yettiɗo hen ko kaɗaɗo yaltude leydi ndi kono woɓɓe heeɓi bismago toon to Lomé Togo gam bisman ko fati bangi yurnitade koppareje hakkunde ECO kam e franc CFA ɗum noon ko nogas e joyinduɗo hen lewru taw fuɗɗoto jonde muɗum ko nogas e jeegom ha nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeetati toon to Lomé kono yataw mo jogori yaade caggal ko kaɗaɗo yaltude leydi ndi to Côte d'Ivoire police kam e jagorɗo kalfinaɗo nden ka e kisal ɓe kolliti vidéo jahowo e nder réseaux sociaux ha tenti yaltinɗoma ko jayde Amérique taw koto banggue hello Facebook ha ganduɗa oɗon vidéo o yillima e ɓoggi karalle kewɗe e nder leydi Côte d'Ivoire haɗi ɓe addude fitinaji seeɗa sukaɓe hewɓe jeehino ha mbi kañumen ene gadda nden filñiterde ko noon jaydeli kewɗi jawi fennude ɗuma ɗum noon ko vidéo goto baɗɗo viol cattuɗo no feewi ko ɗum feewi sabaɓe kolliti wonde ɗum waɗi koto leydi Côte d'Ivoire hecciyanke ha hanki kala gam wideɓe ɗum waɗi ko toon to Niger hoɓɓe ɓiɓɓe jeeyaɓe nder leydi Côte d'Ivoire taweteɓe to Niger ko ɓen tigui leptirte ni bitikaji duppa hen yimɓe hewɓe piya hen ɓe gañima yimɓe hewɓe nanga hen ɗum noon ɗin konguɗi pennama no feewi on vidéo noon o wanno ko hitande ujunnaji 2 e 19 o wanno ko toon to Nigéria kono wona e nder Côte d'Ivoire ni
Niger to Côte d'Ivoire yaadiɓe wonande guiyam soro darinoɓe hanke yeeso suudu ñawore mabɓe dirsinama nogas e jeegom lewru mai kono noon hujjiyankoɓe jiiɗino yoɓe ɗaccite hay so tawi koye dow sarɗi ala ko gasi legal abobo oɗo saha mo gonen woni toon ko bidon ngaji ɓoli ndiyam ala kene wona yontere ɗum jeeyi sababu oɗo saaha ɓe gullitima laamu ngu to Burkina Faso wuuro wiyetengo Adiara ene tawe e nokku mbiyeteɗo Tin Akfo walla mbiyena Ouadala to noon ko yimɓe 15 pittali mumen gitta ɗum ko ñalawma heccanke ɗon ɗo ɓe jano inde on ñalawma inde noon worɓe jogitiɓe motoje ngari joore dow mabɓe kure ha jooɓi pittali yimɓe joyo gañi hen yimɓe yonɓe no fewi e wiide colonel Salifou Kabore to Gana sifande nandiral ñamade ken wona temedere capanɗe jeeɗiɗi million koppreje euro ɗum noon fayi koye leydi Gana gam wadde banque mo ene ƴellita yoga e gueɗe e nder leydi ndi gam haɓade jonde wasgollagu nden sifande noon ko hakkude jagorɗo kafnata gueɗe caggal leydi kam e union européenne taw kadi banque innete ko oba tampa e nder leydi Gana to Nigéria gardiɗo Boko Haram woni Aboubacry Shikawe kam tigi hollira gañima won wiɓe ko kural won wiɓe ala ko huɓere nde o dogno gam moltoyade caggal fiyande mawde wande hakkude pelle ɗiɗi nawligue wona hakkude mabɓe armée leydi ndi ko pelle ɗiɗi fedde mabɓe fedde wonde ko ɗen kaaɓi ha ganduɗa noon ɓe dañino tuufademo e pittol bambo goto ɗo moftinoɗo ko ɗon tigui fetti won wiɓe o gañi o dogna hade ɓe nangudemo ko wonde kala hollirama kam wonde o gañima kanko e waɗ ɓattiɓemo kanko Aboubacry Shikawe gardiɗo fedde Boko Haram toon to Nigéria to RD Congo deuxiéme imam baraɗo e nder leydi ndi toon to Béni ɗum noon kene fota wonde kiloji 10 Béni wuuro wiyetengo ma vivi ɗum noon kene wona joni lewru tan almami waranoma toon ñalawma heccenko kadi almami goɗɗo warama toon ɗum ko caggal juulal gueƴe ɗon ɗo fano galle makko rew ɓatti galle makko wiyete ko Cheikh Moussa Jamila ko ɗon o fella kural e hoore ɗum noon oɗo saaha ko kulhuli mawɗi wonande julɓe taweteɓe to eɗen gandi julɓe e nder leydi Congo Kinshasa ne jogui toon caɗele mawɗe no fewi ha tenti ñande julde korka nde hande waɗi yontere eɗen gandi pelɓudiral musgal waɗino toon to stade mo Kinshasa ha ganduɗa waɗi police goto mayen ken wona capantate ko fawi julɗo taƴanama toon ñawore gurdam ɗum meeɗani wasde wadde e nder leydi Congo toon to Hamas walla mbiyen toon to Hamas hakkude mum e Israila walla mbiyen Palestine e Israila kure e condine wowno yaade kono hanki jamma kala teskama hay rocket goto iwani toon to Hamas fa to Israila kono ben yamin Netanyahu hollitino kayum dartinta oɗon guerre so wona nawta caggal Hamas ha nawta ɗum caggal hay so tawi woni lamɗo Amérique e rima yo jaam artu ko ɓuuri yawde yo fiyande darto leyɗele arbe ɓe kewɓe nodditino ko ɓuuri yawde yaccade yo hare nde ɗacce ko ɓuuri yawde kono teskama oɗo saha oɗo ñalawma hande alhamisa pelle kewɗe ha tenti ko fati banggue diplomatoji kewɗi tawama toon gam dogde hen koyɗe jaam yo hare darto ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kikiɗe hande oɗo yesso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malayki jaam yo jaam Allah hiranena